Mesdames, Messieurs, regardez une situation qui est venue rapidement aussi au bureau. C'est vraiment compliqué les choses, hein. Assalamu alaikum. Ɗon e jam? No hayfi? Ko honto iwɗon? Ko reeduɓe? Ko honɗum waɗi? Kono gorko o tekkotaako yan, o lanndataako. Hannde kay min, hannde kay ɓaa weeti bimbi ɗa ari ko maakiti ɗo. Ɗo mi ari yeego tako. Kono hannde tawi reedu am ga o fof no ɓuuti no muusude na. Min yeyta noon kadi ko ɗon mi wawi hakkilade, tawi ɓanndu am fof no muusude na. Mawtu mo mi haalana ko tawi laftani, kono alaa cukkuɗo fiya. Neena e baaba fof ko maayino. Ko fota ɗon mi woni. Kono ko ɓee ɗoo hannde ɓaa mbiyami ko maakiti ɓe ƴetti lan ɓe naɓi lan ko laptaan. Ɓe noddi ɓuri yimɓe 10 yimɓe am ɓe noddaa ɗo alaa cikkude fiya. Kala no seli min faki jokki haaju. Ɗum ɗon ko honɗum non? Ɗum ɗon ko piggal ngal mi feere ɓe piinoo lan to. Honɗum waɗi ɗum ɗo? Ɓaawo piilan non ñiiƴam ɗen iwi to. To ɗimiya? Ɗum ko Conakry? A heɓani moodi ma ɓiɓɓe njelo? Ko ɗo on jippo ɗo. Ko honɗum waddi on haa o piyu ma? O yaha yaro e jama, alaa ko watta jama e feetero. Ara o inna lam balɗe 100 ɓuri laabi joyi e jemma. Onon ngala e luuɓa nder to, so ko baaba nga o piyanan nder to. Nen ma maayi, ben ma maayi, yo Allah yaafo ɓe. Amin. Haray noon ɓeynguure ma nden huunde waɗaali ɗum ko ɓeyngu ma o ma piide ko, moodi ma o ma piide ko? Ah, ɗon no pusi haala. Ɓa hannde ko nawni ko ɗo, ɓe noddi haa ɓe yonki kono gooto daraaki fii. Gooto kippaali. Ɓe ɗon anndi o jiyo? Ah, seeɗa miɗo anndini mo sabu ɓiɗɗo am o. Iyo. Ko honto ittuɗon mo? O tawan hannde. Miɗo hibbi bukaaku mo si abariya. Eyyo. Emo jogii pileeti tako. Tako. Ee, tako. O adii taw joɗɗini pileetiwal ngal, o nanngi suɓugol, o suɓi, o suɓi, o suɓi, min, ah. Min ni ɓanti, o ɓanti. Min ni min ndu reedu ma, naani ngo weli yimɓe ndu reedu ma. Ko ɗum waɗi ndu reedu ma hannde? O wi law, ah, wo mi sellaago. Min ni a sellaa, o wi, e ɓa tun o joɗɗini pileeti o, o ɓoyɗi ni, o jooɗi. Min ni mi sikka, mi yetto ma reedujo. Reedujo si ari ɗo gere ɗum o sella. Gasata. Min ni may kisan kala ko taani. Ƴettu kisan po bano nga may kala ko taani. Ƴetti takkuuje ɗe. O joɗɗini takkuuje ɗe. Min ni jeewo goɗɗo yandi, mo kodditata e mum. Min ni ana de takkuuje ami ma kala ko taani. Onon kadi wonɓe ɗo ɓe yeene lambuuji ɗi. Kala yimɓe yiirane la ɗum haali ma. Ɓe yehi kala ko taani. Min tawa ɓe. Ɓe ndaari mo nder to ɓaade naati. Ɓe ndaari mo nder to ɓe mo visite ha gasi ɓe o jooɗi o yaw kay ko. Kay ko. Min ɓe ko jeɓɓe la ko sambe. Ɓe waɗi mo écho. Mi noddi kisa yimɓe makko ɓe ɗo. Min ni a jew ko ari ga. Ɓe waɗi mo ga écho ɓe ni ko sammi ni. Mo yehi hande tako a bariya. Tawi na selɗo. Mi ndaari mi tawi oɗo na selɗo ni. Ɓaare miɗo mari ɓiɓɓe. Miɗo heɓi. Ko ɓiɗɗo goɗɗo ni mi ndaari mi tawi kippu mo ami adda mo kala ko taani. Mi rutto ga yimɓe makko ɓe. Mi noddi yimɓe makko ɓe gooto makko tafaali yehi ɓe ndaaraali. Mi ƴetti miɗo jogii no ɗo mi yehi mi dawi yehi ɗi ka kumboosi. Sammi. Endi min ɗum endi walli. Ina jooɗi ɗo nana mo hikkude hannde. Ko woni woni ɓe ɓiɗɗo makko ɓe min ɗuman. Kono hay huunde e makko ɓe min waltaali e fus e mum taw. Mi noddi, mi noddi woɓɓe ƴetti téléphone, woɓɓe alaa ƴette. Gooto makko no occupé haa feƴƴiti. Goɗɗum kadi alaa. O Conakry o watta ko goɗɗum alaa. O wiɗa min yo daare to wallona. Yimɓe makko ɓen o ɗo tigi wi o he, wo inni ɗo ñawla to ko to anndo. O to a yoɓata. Min de mi anndaa kam ñawto. Sabu si mi ñawlike, o ari o yoɓay ɗam. Wata ɗum. Ko si mi jogayno hoore am, mi waɗayno fii Allah e fii boobo ɓe. Ɓa noon yiiri mo noon. Min nde yurmen ɗo si ɗum anno kala to min financé mo fof. Hani gay. Jooni noon ko no ɓeydi galab tan? Ɓeydi galab tan. Ɓeydi e hay ɗo ordonnance kon ɗo. Ay. Ni la, ni la non ba, ne. O yigo ko jooni min yetto. Ila bimbi hannde mi dinde ɗo, kam hibbuno nde wotere goɗɗo lan hakkila. Ko jinde de konjum gooto. Wo ko lekkel ɗen soodete? Eh, wo ko lekkel ɗen soodete. Tawi noon min kadi mi jogaaki. Kan kadi o jogaaki ko sammi bajjo mi joginoo ɗo. Min kadi mi jogaaki, kan kadi o jogaaki. Yimɓe makko ɓe safe gooto mo alaa o keɓaani. Honto famille moodi ma? Kono ko Conakry ɓe woni. Ɓe ko Conakry woni. Ko musidɓe men jombu ma? Kono ko musidɓe men Guinéen ɓe ka? Ah, ɓe ko ɓe honto? Anndaa ko ɓe honto, ko toon ɓe woni. A anndaa ko ɓe honto jombu ma? Ɓena ko Sina ɓen ɗon, miñan ɓen ɗon ƴettina. Miñan ɓen ƴetti. Koto makko kadi wiino o alaa e dewgal ngal. Voilà. Oɗo e jaaja mum, occupé e dewgal ngal, alaa ngal. Ko on ɗon mi noddi ɗo, o inni o ɓaa tun mi yeetino. Mi alaa e dewgal ngal, kanko o kiyeede ko jooni o noddi ɓe toon, ɓe ransa toon. No ɗum kono haaletaake, parce que wona e dewgal ɓay ko ɗetteɗe ni. Ko ɗetteɗe ni, ko mo Allah yeɗu ma o ko on jombata ma. Ko nafata ma wara no moƴƴir ma. Mo Allah yeɗu ma o ko on tan moodi ma. Jooni noon ɓay o piyiima, a naɓaanoma ka o projet, anndinɗa sariya on o gorko no piide ma. Ko kawtal ngal walli lan haa mi hewti ɗo. Mi so ina yeesango ɓanndu am ndu fof no ɗumani batte tijjam. Julɓe Allah ɓe yo ɓallan faa si mi ari ɗo. Jooni noon kono faala men waɗu. No moƴƴirta waɗa mi faala yo walliran non. A ñaami gila bimbi? Mi waal ko ñaami. Mi soodana o ñiiri tawi o soodana ñiiri ko maa tigi. Kono tawi muusendi no ɓuri a ñanda ha muusendi no feƴƴiti a ndiyam wuurɗam ɗum ka ɓiɗɗo am on ɗon jokkuri mo yahi. Min inni min ado ko woɓɓe goo ɗo ɓendi min ɗo min inni min ado. Yande jotta Allah wanta ɗon min fii Allah. Non ndaaro min kadi mo moƴƴa. Miɗo heɓi ɗo ni ko yetta e fuseni. Ila bimbi yaha ɗo dogude rewo gooto. Sino ma non itten ɗon finance am. Jooni noon ko on toon ɗa maamu nga? Ko tawa ko gaɗa loppi ko toon ɓe woni. Gaɗa loppi. Ɗum koko mi ari ɗo hannde ɓe ɗo wallilan non. Ko tawa ko gaɗa loppi ɗum woni. Oɗo ko gaɗa loppi min ko cewngol mi woni. Min ko saram min nete. Hi jooni noon ɗuma hono tako ko wonɗa yeede kon sa yeeyi ko jol heɓata ñalla. Kene ko mi heɓe semme. Kono ko min anndi so mi itte koyɗe ko so min anndi bel ko mi heɓata ko mi ñaama ñalla. Kene ko so ñande mi sooda bireedi mi fara e ɗuma 500 mi ñaama de. Ɓen koto makko ñande piimo ɗo. Piimo ɗo bonni o fof. Ɗum noon o juña. Ɓen koto makko o juña. Soofini mo. O juñi gila e baafa. O gela e kolle bimbi e kiikiiɗe. O jemmi ga o gela e golle. Goɗɗo si woni jombaama, nafata ma o moƴƴire. Si moƴƴiraali ma e artuɗa ka mawɓe ma ɓe ngo feppata wona fii goɗɗum. Ko on wonno golle ma hari? Ko mi wonno toon. Depuis mi jombaade jooni, pen mi wiyetee ko atelier woni maɓɓe. Kono depuis mi jomba, mi fuɗɗitaaki ɗum toon. Voilà, conséquence ji ɗi. Debbo fawataako e gorko, ma chérie. Jooni noon accitii mecce ma ɗen a fayike e gorko, o piima, o ŋatiima, o itti ñiiƴe ma ɗen fof o accitiima. Nana yurmi hannde. Debbo accitata golle mum ɗen fii gorko, ma chérie. A gollay mbuuɗi ma ɗin, dankoɗa hoore ma, wallitoɗa hay moodi ma, o annda ka debbo. Kono sa accitii golle ma ɗen hannde noon ko honno fewndorɗa, ma chérie? Kono wakkiloɗa haray no hannde a ɓowri ni. Ɗum dewgal ngal neɓaala ko waɗi, neɓaala hitande. Barka Touré. Neɓaala. Min kadi mi yewte goɗɗum. Muraadu koye joom mum woni. Ndaare o, ko eta ndaaro tun e goɗɗo. Si woni goɗɗo ay ko faala o annda, haray no metti fi. Haray no metti fi. Parce que woɓɓe goo, ɓe alaa haɓɓitaade o, yo gorko kippu. Kamɓe kippa e hoore ma. Voilà. Kono noon kadi a yiyii on kadi. Ka, a yiyii on kadi. Piiji ɗin fof ko ɗo wonta. Jooni noon on faala men soodoyeeji makko kin ka pharmacie. Wallito min. Yo Allah ene daw. Hi, justement, jooni on nawi ko lafta ɓaɗi e ko on ka. Bien, jooni ko lekkele ɗe ɓe ni yo soode. Ko lekkele ɗe ɓe ni men yo soode, tawi noon menen men joɓi yo gaaki. Hi, lekki kin noon jooni menen men soode lekki kin ka. Bien, si ɗum ɗon kadi wiye honɗum kadi? Ah, haray son faabi kemen kadi ɓurɗo mara no moƴƴi ɓaawo yahi ko addo alaa e paɗe. Paɗe makko ne ɗa ko taƴi. Ii. Envoie-moi les chaussures de celle-là, je vais voir. Wallahi. Ino paɗe makko ne yo ressude. Fof no taƴi waawi hino. Paɗe kam yiɗi fuɗɗunoo mo yiɗde ko nde. Ko kundol ko. Ko ɗum koy. Si neene mum, min si neene o no wurno Mariama Touré, wallahi. Mi gere no gerte ɗe fof hewtana ka biro makko. Min am hino. Kono ko alaa neene ko ɗum adda si ɓe jokkini ko ila bindi ha feere ɗo. Yayi. O ko pireeji takko tamboto. Hannde ko yiraamo jinjam hannde bireedi mo. Ko riyata mo ñaama ñannal ngal mais. Bido ko ɗum ñaamata. Mesdames, Messieurs, ça fait pitié de voir des situations aussi compliquées que ça, hein. C'est vraiment compliqué, ça fait tellement pitié de voir ça. Bon, alhamdulillah, on va essayer de voir qu'est-ce qu'on peut apporter. Je vous invite de visionner la vidéo, surtout. Ɓeynguure moodi ma nden ko Conakry nde woni, gaa ko gaa ɓe woni? Conakry ko.